ko noon ɗo ene lycée Thielaw hannde min ngari ko fewjude no ngannduɗaa tawa sukaaɓe amen ɓeene mbaawa dañde no janngiri ɓe ngaddino ɗo potoyeeje ɓe pawi ɗo ni jooni noon min ngannde koye amen min duña potoji ɗi kam haa mbaawa nganndanɗaa hoore ma yaade toon en sukaaɓe ɓe daña ɗo jaɓɓi aywa noon wuro ngo hannde ko min kirndim hannde 22 lewru meɗen octobre ñalawma alarba ne hawri hitande ujunnaaje ɗiɗi e 25 e jooni noon ɗo ene lycée meɗen mo Thielaw lycée Thielaw e ko ɗum min kirndori aywa ɗum noon mawɓe sukaaɓe rewɓe e worɓe e goto fof ne darane waɗa hen ko wawi e pour lycée o tan ha wawa janggude ndeysan sukaɓe ɓe ne jurmini aɓe jiiɗi janggude kono vraiment ɓe donki dañde noɓe janggiri eyyi a jarama eyyi ceerno dañi kay mi dañi addu ɓoggi adduɗon ɓoggi ɗi ceerno oɗo woni mawɗo lycée o monsieur Ceerno no jiiruɗa affaire o eyyi no cikkama yettoɗo ko ndiyano waɗi haɗo mi sikki tan so ɓuri situation rawa rawan kan taw école fof ha heewi tan ko joni école so ha heewi e fundiri hen noon ɓe mbaɗa dañ jangguinde taw ko tan jang kam jiiɗa ɗum saha on donc ƴetti population o ɗum o noddime noddango kam wadde ko mbawɗo mbaɗa hen duwaw aussi Allah dande men kadi si amin ade wata haral fo wawonde amin mbaɗen duwaw inchallah wallahi on ticel amin o woni mawɗo lycée o ko vraiment ko neɗɗo jiɗɗo ko waɗata ko c'est que omo walli amen c'est que kanko wi il faut sukaɓe jangga e ko noon wi o wi il faut sukaɓe jangga or sukaɓe gacca tan so yimɓe teftima ilam ɗam tan sukaɓe janggata ɗum noon yo mbaɗane peeje vraiment ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jiɗɗo jangginde ko neɗɗo jiɗɗo ko waɗata ko wallahi min meeɗa dañde neɗɗo bayɗo ni ene yidde jangginde e ko kilifa machallah ko kilifa oɗo chef de village Alassane Ousmane Aw e kanko woni chef de village Thielaw kanko no ari tawtorede hunde no pamron tan min goni tan ko yidde wadde feere ha sukaɓe ɓen daña no janggiri ko ɗum tan woni peeje ɗe woni gandanɗa hoorema hande komin kirndori ɗo eyyi noon machallah ɗo e cuuɗi meɗen Thielaw min mbi tan yo yimɓe gar ballodira hen ɗum ɗo ko rewɓe ɗo ko mawɓe wuuro ngo Moussa Oumou Diop en kawmen Hammady Habsa en kawmen Djiboudou Sar en kawmen Samba Amadou Diop en kawmen mawni meɗen Ousmane Aw en oɗo ko changeur école o ki monsieur Diaw no wayi ha kirdiɗo ande no wallude yimɓe oɗo ne ko monsieur Diaw kanko woni changeur lycée o vraiment kankone ko gorko moƴƴo machallah kamɓe aɓe daari ko ɗo tan jiiɗen gandanɗa hoorema jangguinoɓe yiɗɓe jangginde e vraiment ko hunde wande fayida ɗum noon machallah ko ɗo e cuuɗi meɗen Thielaw ɗum keewi e hande ñalawma alarba 22 lewru meɗen octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e 25 ɗo e lycée meɗen mo Thielaw ko ndiyam ɓolam taari lycée o banggueji ɗi foof ɗuma ko collége o e collége o ne waɗi ɗum ɗo lycée o ko ni joni noon min gadda ɗum ɗo ha sukaɓe daña ɗo ndewi vraiment eyyi ko ɗum min gone wadde e ɗum ɗo ko wuuro ngo ɗam ngal ɗo ɗemɗemal ngal fayi ko nder wuuro eyyi ngal fayi ko nder wuuro ko coynorɗon ko ko juma mawɗo Thielaw ɗo ko forage place Moussa Balla nan to ilam ɗam ko toon ɗam garoy place Moussa Balla ko toon ilam ɗam yarata eyyi hay terrain men Thielaw hay kañum ili nanni hanki jamma ha ɗum ni leegal banggue ɓe hirnaki ngal kamɓe fof ɓe goni koye ndiyam eyyi ɗum noon ko noon
njaram